Perkara jam nyale mon perkara mo leydi Mauritani so wonana ka bandam maminata caya maada ko nan ka bandam an non anda dum ko non min badandi dum ko non to gadirunda yaltude to gadinodo halde ngol kongol ngol gadinda halde ngol gile kalda ngol ngannomi an ala ko non ko da halde parce que bien ko kayuraabe maada a fotana halde be dum aisa won ko ganduda e mabba fotana kono perkara hande to jaltirda do di ko halane do dum non ko alaj ko mi gonnodo bar wati bi mi artata ma ko ne merta ma seda asifi ma aya qur'ana mo ci fidaaw hol ko addanno rasulullah halda an aya qur'ana yon nyalawmo adani wala anda ko bayini go wonno don rasulullah tiagal majum adani no foti rasul wurti balde no foti wurti wala libbi no foti wurti bayda diwana aya ka fillitu no pirtana min ko aduno won aya ko mbeto timmini adanti ko nyanen woni sina abakr o ma andi haqiqa sayyidina abakr ni andi rasulullah ndeno andi rasulullah woni ko bayini ko perkerar mbida yimbe be ngopi qur'ana ngopi sunnaji rasulullah wallahi sa yi ade jogi inde ne jogi dande ko allah ne laado mum be do jiyabe allah sernabe be do be kalata so wanano kambe ana yeta dine saka qur'ana saka sunnaji nabiyallah andallah ala be ngadi ko teddinde dine l'islam e sunnaji rasulullah be nyanti labidin biyata di an hali ala labidi kono labidi be nyantu dum entan kono kambe ko dum be denno walla ala ayjiti mi halan maka anda nde cerno muhajimo galle men marde nyaagi allah ha allah jabi wali allah jetti do o wi allah bamtu qur'an e dude qur'an e der fuuta cerno muhammad baba ta allah en jalti perkerer be do ngati bamtude ko dine l'islam e sunnaji rasulullah qur'an el karim so wonan dum qur'an e jangeta kado meden alazumarul futi gedi wa halwari yutal est ce ko pouvoir say kumari yilo tono sino ko pouvoir wonata ko lamdo haduna firto ala wonano dum wonna hajuji makko gono dine awu seru bamtori e sunnaji nabi allah andallah ala ji shakhs rajid din ala ji mama shaydu alfa shakhs rajid din ngur ndam mum fokko no dine yaari yeso e sunnaji nabi allah labi di biyata di be nyantu dum en kadi labi di do ada andi ko welni di surtout la wut shekh amata tijani goldo inde shakh tijani ala ton inde ba amu mala ton inde ne enemu mala ton ko allah subhanahu wa taala rasulullah nabi allah mantude allah non bodo siki bonnani manta njetta allah njara manta rasulullah bodo siki ala ko bonnata dine l'islam ay hunde a hal hala ka ko non ka sellani et puis mbada très très attention mbada très très attention bedo be kalata do serna bedo mi wondiri allah inelado mun so wonana kambe ana yeta di inde ne jogi dande saka dine l'islam e sunnaji rasulullah nabi allah wonno ko dum be ngadi habete e bon wonno mbada mi wonno mbada mi ni cherna serna be say sayebe mi ngo say sayebe kabani wana serna be serna be mi da meme wonno gandalame be gotay mabbe fu fanay ha bakil rewoy worgo gotay me fo bodi jogene dum windande gandalame mudum dum non sa wi be ngopi ko rasulullah aduno be ngopi sunnaji nabi allah be jaggo yilabi ala la wala ala ko cierno muhammad baba talla janginani may ngurnda maada faamata pa mo afamani wala ala ayani cierno ma jaxate ka e ngurnda mudum welu allah mudum ko barni no foti alquranil karim ko barni hol no foti adandi ndeke non ben gadi ko bamtude dine l'islam parce que bamtude qur'ani lazim teddudo dum ko bamtude dine l'islam sunnaji nabi allah njeccito da njeje da yani cerno men cerbo innaaji yalla yabu dum majjar l'islam ayani cerno cheikh mo dumga nyaagi do duwaaw sa anda dejjay ayani be dum do fo ko tertual foto kadi ko diwan ko to be koddi kambe fof la ko be diwti ko so be dacci rino man ni so be dacci rino non gila atan mi wondi ayan saari a wonata juldo gonanda kefero dum ko min wi man min alfa mo jangaji parce que gandal kalda min mi halani pour djubbi maadi no min dan ma ton ko wilim ko mi halatan ko no min dan ma eden gande dum non woppu serna be mbiya min mi rewata hor rew cagal mabbe hor biido mabbe est ce be yewni mam be mi yare o cagal mabbe hay goto be ewna ki kambe be tampani de to be goddo serna be mbimi haqiqa be ko serna mbimi de wana zone ratio ma hande o wana zone ratio ma hande o parce que zone ratio ma hande o ne wadi wayuji kono be do be kalata addube dido laabi be ala be beyditto tan be beyditto tan kono ko sunnaji rasulullah be ngadi
ada an porkeder an kada ni billahi an ada wawi addude sunna rasulullah ko sheikh umar yani sunna je rasulullah ada wawi addude sunna je rasulullah ko sheikh siraj din yani sunna je rasulullah ada wawi addude sunna je rasulullah ko cherno amad bokar kan mo galle men kayidi yani sunna je rasulullah ada wawi addude sunna je ko cherno amad alfa nyang mo boyina ji yani sunna je rasulullah ada wawi addude sunna je rasulullah ko cherno sheikh mudum ga yani mo ko yani sunna je rasulullah ada wawi addude qur'an ko cherno muhammad babata allah yani qur'anil karim ada wawi addude qur'an ko cherno muhammad ma jakateka yani qur'an hol to ndewata hol ndin baati hol lawul mais ça ne va pas mon frère minema non ndendi nokku goto mbataina gilde minema ene ndendi nokku goto de yimbe be ko be dewdom ha gandumi holto ndawda e gure meden an to ndawda do billahi so mi rewi ka badam dum non won ko mi yida nyaafoda won to mi yida nata sa nati ton billahi wallahi summa wallahi ka jiyo wal famu jangata kene belata e bareno ton memetaki ay ido te bulini yeta iyal gongale leedi lilingale leedi dubi helta gurdo koy beedo jiyaabe Allah kambe dandani dum kon non bayta jur ka boccode mami halane no boccode haldiranteni mais to bangi jinnabe to e jettota ko ton minema parce que ka bandam min bodani ka bandam wonno min alfa mo jangari ko ala foto salil walañ mi rewan nedda hamen andawol kanyum dum wadi bodi itta gedal gal kon non hande nada do ndudo sudu nata do du ko bondu wonna ton halde wayuji di anani halde wayuji di parce que darot en ngode be do sernabe ha aduna firtode ngasata yawmal qiyamati kadi dewdo de fo wonta ko non ndudo haqiqa yowitta ko haytara na jaram do ka dan me mada billahi wallahi summa wallahi so mi arto ye video andu tan fewata anani ko ala djal fa ma janga non ma lañ ma machad alfa sa nauti kam bagoy sa rebi mbodo don mi mi suuda ta ma ni to ndawmi nawam bagoy sa rebi min japti ma dido kongudi woppu dare gaaji di jiddo jaggu mo yida yo woppu di wada dakado on jaram.